weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to somona e nder galle silla naɓe ko on waktu yoni ha to Sinthiane Padral e nder galle Ahmadou Thiam di Baya Thiam e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal Ziguinchor ɓen dognoɓe ɗe moltoyi artuɓe koɗɗore men laamu leydi Sénégal ƴetti pellital yaltinde koppareje jonde ngam wallidde ɓe muññidde ɓe maɓe gonoy 1650 ɓena artuɓe nokkuji mumen to leydi Mauritanie way yettini ɓattake giwɗo e hoorejo leydi Sénégal faade juuɗe hoorejo leydi Mauritanie on noon ko jaagoɗo affaire étrangére mo leydi Sénégal ngam yewtidde ko fate ɓen Sénégal naɓe hoɓɓe taweteɓe nder leydi Mauritanie to leydi Mali e nder région mo Tombouctou holliti chef d' état majeur général armée leydi Mali ɓe bombi otoji tati ɓe teɓɓiti hen ken tolno e pittali 11 ɓen harbiyankoɓe habtotoɓe armée leydi Mali to Niger yalti ha laaɓi e cetal bitegal francophonie ɗum ko hanki o caggal nde francophonie nanni ɗemgal muɗum ko fate caɗele gendi leydi ndi joolam jaɓeri ma en jaa ha to Israila hande o joori bomboji musɗe no fewi faade Hamas naɓe hewɓe pittali keddima hen téléphone hakkude Moscou kam e Washington woni ko tijja hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe joolam jaɓeri Alhassane Oumar Mbotia woto goɗɗe joni jañoɗen an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruko en tokkore dinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitima hen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtanoka e ko gorel te safrata ɓe mbi alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma ko joom gande kawnide cuuɗotoɗe e nder leyɗele woni Mande Massa Keita joom gandal kawnigal an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama walla boksita sa jokkodire Mande Massa Keita so wannima ko waɗantuma ma yiitu ɗin ngaluji ɗin jiilotoɗa e nder leyɗele kala
mande Massa Keita gorko pullo hen bange Mali ganke hen bange tawetede to Ségou ene tawe nder leydi Mali kettinaɗo e nder windere nde ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Angola Zambie Mozambique RDC Congo hay nokkuji goɗɗi kala mande Massa Keita ko joom gandal kawningal mbuɗo o yamnota koma so wannima o yima yaruni yilorni hen ma yitu jama walla kanŋe walla bauxite walla gueɗe ngaluji kewɗi ɗi jirtoɗa e nder leyɗele kala sa yiɗi jokkodirde e mande Massa Keita joom gandal kawningal ngaluji cuɗotoɗe nder leyɗele mbatta ko tongode leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla mbaɗa 00 223 capanɗe jeɗɗe jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayyi e joyyi capanɗe jeenayyi e jeenayyi joni joni jokkodira e mande Massa Keita joom gande kawniɗe salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo adudure jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe addu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon ko ɓestowade e rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuro jinneji ene yarani ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkuji e ɓalli musoji keceje musoje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafima no fotiri so tawi oɗon maldana balɗe tati on ɓurodirta ɗon mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin gorko mo melga wuro jinneji ene yarani ɓen fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala hay sinno prostate ma koko yarno ha ala ko heddi so wonano opéré sa jokkodiri e ceerno Amadou Tidiane Diallo joni joni certa hen ha laaɓa gorko mo melga wuro jinneji ene yarani ɓen yaaɓe yitade koye men usraɓe gorago e jippiɓe e leecce kala e on fannomo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa aƴetta ɗum joni joni moosa nofuru e nofuru ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni ni wiiɗo sanne sanne gorko mo melga wuro jinneji ina andino dendagal kilineɓe makko saabu hurum lewru korka ndu dendagal kilineɓe makko no potirno dendagal haajuji e oɗo saaha joni ko promotion 50%. 50% kala to neɗɗo yoɓanno ujunere ko 500 so neɗɗo yoɓanno ujunnaji 10 ko ujunnaji 5 gorko mo melga wuro jinneji konni wiiɗo sanne sanne e oɗo saaha joni mo tawe to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitengal Samia galle makko ko étage ne huccite usine plâtre to leegal Samia kala jiɗɗo jokkodirde makko nder leydi Mauritanie numéro makko appel mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗo miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maaɓe Mauritanie Sénégal Amadou Tidiane Diallo ne jogui base mum to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient jam ñalle mon musidɓe tedduɓe ma bare sappo e jeetati mboya hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV
ko musidɗo mona Saydou Abouba wonande kala kekiɗe musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane ko wowi addande men ma on kettoyo e nder kumpital mon e ɗemgal Pulaar suudu sarɗiji ndu leydi Sénégal ɗo kaleten nana luli o saaha noon ko 11 taw ko ɓen goomu rewintoɓe taw kadi ko ɓen wonande joofaɓe peɗeli ko fati dirtinde ngaluji walla goɗɗum ngun goomu noon aɓe kuccodiri e on sarɗiyanke biyeteɗo Moustapha Diop kam woni maire wuro Louga o holliti kanko ɓornoto paɗe makko wara huccodira e makko tene kadi o hulani hen o mañani hen wonande temedde jeeɗiɗi million mo joofa peɗeli o kala ma war o waɗa défendre hoore makko e yeeso ɓen sarɗiyankoɓe so tawi gasi noon ko ɓe kaali ko so tawi wonko ɓe cikkiti hen ñande alhamisa nde wonande ngal kulal wawa nawede toon to sursarɗeji nde leydi ndi Sénégal ɓen sarɗiyankoɓe mbawa ittude wutte makko teddungal beele o hoccodira e ngun goomu rewintongo wonande ɓen dirtinɓe ngaluji siftinde mon kanko on Moustapha Diop o jofuno peɗeli koye koppareje wonande sumgoji sarɗiyankoji hitande yawtunde taw kadi koye tabaski ngom APR yiddeɓe oɗo saaha mo gonɗen ko ngalɗo hen kuulal amnesty baɗangal e nder leydi ndi Sénégal toon to sursarɗeji leydi Sénégal wonande hitande yawtunde ngam yafudirde yarlodirde ɗum jeeyi sabaɓe laaɓiɓe hande ɓe ha jalti hen kaso o saaha noon fandarɓe ko ngal kuulal nde ngal ruttito toon to sursarɗeji nde leydi ndi Sénégal ngal firte beele ɓen adduɓe musibbaji e fitinaji e nder leydi ndi Sénégal tugganma 2021 ha yettanima hitande yawtunde kala beele jomumen ene nawte to kasoji walla daro e yeeso ñahoore caggal nde ceerno Alassane Sall waɗannoɗe en ɗabbale ɗen kala ko joñaɗe oɗo saaha noon toon to sursarɗi leydi ndi wayi kono koɓe paalaka nande kan haala kono ɗo saaha kan haala tigui woni jardeteka yo gayi ɗemɗe ɓen dawri yankoɓe o wiyete ko Aliou Top kanko yaltinno konnguɗi faade leñol fulɓe ala kala ko wiyani ko fate télé fulɓe ko noon kadi télé mawɗo wonde kay won jagge mawɗe ko fate fandare fulɓe oɗo saaha e nder ɗeɗo leyɗele kala taariɗe leydi Sénégal kanko Aliou Top Diayndiyanke gardiɗo taw kadi ko sita Suñugal jeyino sababu caggal fedde gendiyankoɓe haɗiɓe leñamagu taw kadi ganduɗa ko ɓiɓɓe leydi ndi kala taw kadi ko renduɓe fandare haɓatoɓe gueɗe ɓakketeɗe yogay leƴƴi e leƴƴi kala ko ɓen jooɗino nayimo yeeso lawol caggal mum noon lawol nanguimo guel nden omo tawe e nder kaso ko ñalawma janggo alarba o wonata ñawore makko wona ɗum kono wo erinoma ɓen jaydiyankoɓe en ligne hono makko hen kala nde mbawata dogde koyɗe jaam beele omo yaafe hakkude jaydiyankoɓe taw koye ngalɗo hen gueɗal ko wala ɗum ko noon wonande kay ɓen gendiyankoɓe daraniɓe haɓade leñamago e oɗon fannu ɓe erima kay wonande kewinde yimɓe garta beele ɗeɗo gueɗe kala nde mbaɗi taw jomumen ene mbawa rewnede lawola ɗum ko ñalawma hanki o collège Saint Gabriela taw kadi ko toon to Thiès luya ɗum ko caggal nde ɓen étudiaji walla mbiyen élevaɓe sukaɓe rewɓe murniɓe ndiwa e on école haala ala kala ɗo woɗɗoy ko ɗon e ɗon gardiɗo académie ko fate on fannu kala yamiri ɓen kayde gartata ɗin école aji kono ala kala ko fiidiri haɓade diine goɗɗum ko loi saria oɗon école wonande kala jaɓɗo jangga hen mo jaɓani kala kono elle kan haala fiyama ɓakkere deeƴi ɓen sukaɓe duttitima e ngal ɗon duɗal to Ziguinchor ɓen dognoɓe ne jalti koɗorde mumen toon to nokku biyeteɗo nokku biyeteɗo Nassia ene tawi nder Ziguinchor ɗon noon balle mawɗe mbaɗa toon taw kadi koye directeur général toppitiɗo ko fate balle Makhtar Sène holliti ko 100 million woni ko laamu ngu yaltini ngam feccude e ɓen dognoɓen ɗacci koɗɗoɗe men oɗo sahane garti laamu ngu ne yoɓaɓe saabu wonande kay gueɗe ɗeɓe ɗacci caggal mabɓe beele kamɓene ɓe mbawa toppitade guese mabɓe galleji mabɓe e gurdam mabɓe kala toon to Ziguinchor koɓe 600 e 660 kala hen wawi dañede hedde 3 million koppareje français fa keɗoɗen koye leydi Sénégal hanki o ko fati dossier wonde ɓe koninkoɓe ɗiɗo majjuɓe kentolno hande e hitande fawde jiyaka woni on biyetenoɗo taw kadi ko Didier Badji ene wondi kadi Fulbert Sambo
ɓeɗen ɗiɗo kala majjuɓe hannde jiitaka hen gorom ɓandu mum yiitonoma goɗɗi noon yiyaka caggal nde chroniqueur goto kay nottortoɗo wonande caggal nde chroniqueur goto nottortoɗo wonande ibrahima on noon caggal kay wonande nde nodda yarsene hette taw kadi koye police waɗi noon waktuji kewɗi no feewi ko hetta hooti galle makko hannde kadi o nodditama e oɗon fannu kono kadi goɗɗo kanko Ibrahima Sall goɗɗo kadi nodditaɗo hen ko Ahmed Suzane ɗum noon caggal nde Ibrahima Sall hollinno wonande kay ɓen koninkoɓe ɗiɗo ko leptaɓe caggal mum mbaɗa bedda e ndiyam jeeyi sababu noon noddedemo ngam laɓɓitinde oɗon fannu jeheten ko toon to mban commune mom e nder département mo daggana fandare mabɓe ko yaltinde caɗele aynaɓe e ngoɗo yewro bongo beele gaynaka natta woɗɗoyde to banggue jawdi ndi dura e guese taw ko guese pewnaɗe ngarɗuɗe jeeyi sababu noon wonande ardiɓe guesa sukara taw ko toon to risa tol wonande on compagnie mo CSS ɓe jaltini ko ene tolno e 160 tonnes taw ko gawƴe sukara ɗen kala dokkete ko dabeje e wiide Kasim Faye ɗum noon ko wallit Kasim Faye woni chef de département o ene wonde maire commune o Dembaro Sow ɓe garte yaññade wonande oɗo sa fandare ko hectare uji 20 kala hectare ne yaltina wonande 7 tonnes taw ko huuɗo guura selluka ɗen dabeje mba wurde hen daña tew e kosam taw gayna ko tampani woni fandare mban o saaha ko ndema basalle pomme de terre caggal kayde sambroji froid mbaɗa toon beele diwan o wawa ƴellitade oɗon fannu ha yiito hoore muɗum juuɗe makko ene moddi e ɗanninde yimɓe taw koye ɗanle suuɗayru beele ko gonga wona gonga o saaha mo tawi juuɗe dadiɓe hande o foti darade yeeso procureur ngam o saaha qirlade caggal nde o holliti kay ɗiɗo million ngaji ɗiɗi gay wona gendarme ɓe fanati ko ƴettude avocat ji ko ɗemgal makko jam fiimo ɗon woni noon jimowo goto wiyata so tawi ɗemgal ma sokanima ala kala ko wawi sogdema haydara on maire mo nokku biyeɗo Dinoir taw kadi ganduɗa ko Lassana Sarr mo ganduɗa o saaha jeegomo woɗɓe kay ene nanguida e makko gam tumedemo omo ɗannini ken tolno e 141 migrant taw koye laaɗe less hakkude jobɗo 60 e 50 ujunere e 60 ujunere latcopa eɗen gandi kañumne ko nanganode guila septembre ne tawe e cuuɗi niɓiɗi toon to Rebeuss ko wona ɗum ko noon o jofiri noppi ɗeli kanko on gardinoɗo loterie mo Sénégal woni no jagorɗo e laamu Macky Sall ko milliard uji 7 piccal ɗiɗi woni kay ko nanguirno caggal noon ngol watti laabi ɗiɗi kay omo ɗabba beele o accite hayso tawi woni koye dow sarɗi hande o noon ɗabbade makko nde jaɓaka riwtama ha nogas e joyinduɗo henna lewru ndu gonɗen ndu gartaten koye ɗalle ɗe ndewani lawol o ñalawma hande kañum woni ko jayɗeli leydi Sénégal kala ɓuuri artude hen no feewi ɗum noon kene tolno 59 candidat woni nangaɓe hanki o hen 16 ko rewɓe ɓe jagga noon ko nokku biyeɗo Mbodiène ene tawe e nder jagguiɓe ko brigade mo Joal kene foto wonde 354 woni jaggaɓe ɗiɗo hen ñalɗi tan hakkude 14 ndu lewru e 16 nduɗo hen lewru kala hen 154 ko Guinée naaɓe 99 ko Gambie naaɓe 25 ko Côte d'Ivoire naaɓe goto ko Nigéria naajo goto goɗɗo ko Sierra Leone naajo goto goɗɗo ko Mali naajo ene hen heddiɓe ko Sénégal naaɓe jeeɗiɗo tafoɓe ɗen pele ɗanle ɗe ndewani lawol ɓenne mbiyama teb ne tawi e juuɗe ɓen dadi ɓoyata maɓe daro e yeeso procureur ngam ƴettoyde visa ji maɓɓe fatto kaso Kermassar fayenma Almadi 2 kono ne kadi jahaya ha fayenma ha fayenma ñakkoraba ɗiɗo nokkuji kala ko caɗele mawɗe kay gon toon wiɓe so jamma ari tan ko jippiɓe ne tampina yimɓeɓe no feewi o saha noon wonande police e moɓodiral gendarmerie mo jahaya ɓe mbawi wiide teb taw ko ɓen kay tampinnoɓe hannoɓe ɗanade oɗon diwan 16 million woni koɓe gujji kame kaɓirɗe kewɗe ɗum no kadi mbaɗi ɗuma koye galle dadiyanke mawɗo no feewi o saaha ɓe tawi e juuɗe ɓen daadiɓe jeheten
ko ton to wuro teddungo Madina Gounass taw yen ton Amadou Samba Lo ma artanena kala lewru koor kadi so woni 16 ko ziyara mawɗo ɗon ɗo Madina Gounass ɗo Amadou Samba Lo. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama. Mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV, weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma Sar Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass. Sar Abdoulaye Sarr kala ñande dawi 17 lewru korka ko ziyara mawɗo, ziyara pattam lamo ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass, diwan Fass Gounass, diwan Tambacounda, diwan Aynimadi Ɓondu, diwan Kolda, diwan Pakan Kantore Bissabor, Guinée Bissau, Guinée Conakry ha Gambie. ɗiɗo duuñi kadi Sar Abdoulaye Sarr hay gursaje kala ene ngara ziyara 17 lewru korkal hitande so korko yonti ɗo e nder teddungo Madina Gounass. ɓe ngari Sar Abdoulaye Sarr ɓe gaddorta juuɗe ɓole, ɓe gaddorta ko leɗɗe machallah, ɓe ko otoji moto, ɓe ko moto dewru, ɓe gadda leɗɗe ha heewa ɗon ɗo galle ceerno ɗo. Kono kadi ɓe jetto ɓe jiiya ceerno Yeeɓe, ɓe juuldemo tisbar o e takkosan o Sar Abdoulaye Sarr, kono kadi ɓe kumto ɗon ɗo Madina Gounass. Sar Abdoulaye Sarr ɗen pelle biyeteɗe junggo e faandu almudo galle mama e pelle goɗɗe kala ko sukaɓe takosɓe dariɓe addude kumtaje, addude mburu, kumtaje baɗɗe fayida gam rokkude ɓen hoɓɓe aroɓe ha tengde ndu lew teddu ndu, ha tengde kadi oɗo ñalawma 17 lewru korka, ñalawma ganduɗa kala hitande ene waɗi ziyara mawɗo wuuro ngo. non gal Sar Abdoulaye Sarr ɓeɗo ganduɗa ko joguitiɓe ko fati alhaali fiddugol kosam e nde wuuro ngo ene jeeya, kamɓe kadi nden fedde penda e panuji kewɗi gara gadda galle ceerno ɗo gam wolde ceerno jaɓɓade ɓen hoɓɓe aroɓe ziyaro. on gal Sar Abdoulaye Sarr ɓen fiyewa mburu kamɓe kadi keedana caggal, wona mburu machine, wona mburu tappa lappo, kamɓe kadi ɓe ndenda ɓe gadda mburu ha heewa sakuji minen kadi mbaɗa juuɗe ceerno gam wallide ceerno jaɓɓade ɓen hoɓɓe tawa kala machallah oɗo saamo kalten hoɓɓe machallah puɗɗima yuppade, puɗɗima arde Sar Abdoulaye Sarr ɗo e ndew teddungo Madina Gounass. sereɓe kala ene beltoye ɗum, juɗɓe kala ene beltoye ɗum, kono gallistiraji ɗi kala ene defa kumtaji en gara kadi gadda jaɓɓoɓen hoɓɓe aroɓe kadi kamɓen kadi eɓe jogui hen weltare mawde no fewi. Nde wonno 17 lewru korka ene siftino julɓe gam mo ganduɗa ko wolde badiri bannoɗo saaha nelaɗo sa sallam, ko ɗum saabi on 17 kala ɗo yontiɗo teddungo Madina Gounass ko ziyara mawɗo machallah. julɓe kadi tawtere Sar Abdoulaye Sarr ko musidɗo Amadou Samba Lo ɓe Madina Gounass, fed Weltare TV, weltare fulɓe andudinma Sar Abdoulaye Sarr. Amadou Samba Lo Madina Gounass, golle ma jooɗi peewi ɗum ɗo hen uddi kumpital men ɗem ngala pulare nder gendi ndi leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie to Nouakchott sifande hakkunde kolaɗo kuɓal walla tan mbiyen hakkunde kolaɗo kuɓal délégation taw kadi koye tajour. ɗum noon nden sifande waddi ɗum koye on gardiɗo ko fate transport e fannu on. ɗum noon ko yidde newnande ɓen élevaɓe yangara maɓe goni ujunnaje 4,950 beele kadi yangara taw hay mbuɗo jaɓata taw kadi koye état mo leydi Mali wona koye état leydi Mauritanie jafɗon wonata e oɗon fannu jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie. hanki o yillima yogay cuuɗi safara tawiteɗe nder Nouakchott, yilloyima wonande centre de santé mère et enfant gam bettude ɓen liggotoɓe wonɓe toon ɓe wo ɗaɓɓiriɓe nde ɓe jaɓɓoto ɓen ñawɓe arɓe ɓe, nde ɓe jaccoto kadi safara, nde ɓe tinnitto e ɓen ñawɓe ɓe, nde ɓe kadi bellitantaɓe guilay konnguɗe newnanadeɓe e jaɓɓadeɓe. nde tawno ko ɗum woni safara, wona ko heddi goɗɗum kala hakkude Sénégal e Mauritanie jokkodiral mum ene ɓeydo ɗum. ɗum noon ko jeeyi sababu ko caggal ɓatake giwɗo e hoorejo leydi Sénégal woni Bassirou Diomaye Diakhar Faye. yettini ɗum noon ko Yacine Fall, on woni jagorɗo gueɗe caggal leydi mo leydi Sénégal. yettini ɗuma hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani. caggal noon mum o dañi yewtidde Mohamed Ould Marzouq woni hoorejo walla mbiyen jagol affaire étrangère mo leydi Mauritanie. o hettima ɗum kono kadi o holliti ko jillu cehilagal gueɗe dendaɗe, kono kadi hettade Mauritanie ko fate gueɗe ɗe ganduɗa teskade guilay yontere yawtunde ɓen Sénégal naɓe wurɓe leydi ndi nawtaɓe hen ɗon ɗo Mauritanie jogui fandare kay waɗande Sénégal carte séjour ene gasa ɗo e mayde ndu lewru ɗen gueɗe kala dañino eɓɓoje kalaɗe en ko wona ɗum ko kadi o joɗodima e Sénégal naɓe finoɓe to Mauritanie gam andindeɓe dosgal leydi Mauritanie. leydi kala ene jogui sariya muɗum no Sénégal kañumne jogori sariya muɗum ni kala ala kala goɗɗum ko filti e nder jewte mabɓe
ko ene ɓura deññude wonande ɓen ɗannotoɓe toon to gendi leydi Mauritanie koto Mauritanie keddoɗen ha joni to Mauritanie keddoɗen ha joni wonande hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh Al Ghazouani hanke o humtodima e ɓen gollotoɓe toon to kaggulaɗe mo Nouakchott woni port de l'amitié mo Nouakchott ndin kumtari hanki noon ko yewtidde mabɓe ko fate gueɗe saɗɗede nde ɓe guuri nde ha tenti noon kene foto wonde temedde joyo e nogas dokkere taw ko gollotoɓe toon ɓe kala mum ma cetal darni toon ngam wawde newnande ɓe golle mabɓe mbasa hutorade doole kam e sembe kala ha gueɗe ɗe kala ɓuura hejje e dow mabɓe gouverneur mo Trésor o erima yilotoɓe kanŋe e nder diwan o kala nde ɓurata kay oɗo saaha ɗoftade keeri leydi Mauritanie mbasa taccude wonno won hen tan ene ndewido ngam yidde yilade kanŋe ha mbawa taccude paya nokku goɗɗo wona kadi caɗele goɗɗe taw ene mbawa dañede ɗiɗon fannuji kala jeeyi sababu noon ɓe ndentini ɗeɗon gueɗe kala keddoɗen koye leydi Mauritanie jeeheten ko ton to gorgol ko fate gorgol nden ka wuro kay hayɗi teskama ñande altina hanki nde toon to état mo gorgol wonande kay ko ɓen waɗoɓe trafic ko fate banggue drogue hewɓe kay woni nangaɓe toon kene foto wonde noon kiloji 6 mbawi tetede kene foto yimɓe tato nanggama hen ɗiɗi ko Mauritanaɓe hen goto ko Sénégal najo kono noon wonande jafoɗon hen ɗiɗo ko Mauritanaɓe hen goto ko Sénégal najo kono oɗon drogue iwno ko to leydi Mali fano ko toon to Nouakchott rewno ko toon to gorgol on noon wawi tigui ɓe pawi fawide jongu ɗum ko caggal renseignement ji ɗiɓe mbanno e oɗon sifa haɓe mbawi fawde hen juuɗe mabɓe duwaña taw koye poste mo 55 Nouadhibou ɓe nangui Mauritanajo goto e auto Toyota ne jogui ken tolno ɓe ene jogui ken tolno 200 ujunere taw koye koppareji euro rewnani lawol o saaha mo tawe e juuɗe ngam on sifa losko keddoɗen ko toon to gorgol jeeyeten ko toon to Lugsayba gorgol taw yen toon musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane no way waɗande ne kala kikiɗe addande men actualité kesomo ene nafa en e diine meɗen nde tawno actualité ɓurani diine kala humpito ko Allah wi gande kam ko adi nde on ndewatami so on ganda kam holno ndewto ngam ko konngol pongol latade julɓe ngam humpitade Allah ɓuuri kala nde tawno ko toon parɗa ganda to paɗa ganda kadi no moƴƴinirɗa gurdama ceerno Ibrahima Saydou Kane Jayde Weltare TV assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Ceerno Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓe fulɓe andu diine maɗa en garti humnude adi mo gardirɗen julɓe ɓe. Ceerno Abdoulaye Sarr Alaji Oumar de yo welede Allah wone makko o wi neɗɗo tellinana ko tati hokka tati luɓa tati tellinana ko jangete hokka ɗemgal yo jangir ko jangete ko tellinana ko annite hokka ɓernde yo anniyoro ko annite ko tellinana ko gollete hokka terɗe yo golloro ko gollete ko so tawi a teskima dewal Allah waɗi koko annite alay sago so tawi aɗa waɗa hunde a fiɓat anniya sabu nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam o wi golle piɓoto koye anniyaji moni kala jogi koko anniyi innamal a'malu binniyati wa ma li kulli imri'in ma nawa sallallahu alayhi wa sallam ɗum tagi jomum tellinana koko annite anniyonoro ɓernde nde tellina ko jangete hokka ɗemgal yo jangir ko jangete ko neɗɗo wawa jangude taw jangirani ɗemgal ko ɗemgal jangirte tellinana golle ko gollete e diine fof ko terɗe golloto kala ko ene golle e diine he ko terɗe golloto tawa o luɓa tati ɗi o luɓa ɗi o luɓa ko jawdi o luɓa ko jawdi so heeɓi jawdi beele omo yonnira diine makko o yonnira ko watte e diine he ko e o luɓa ko cuddiɗo o yonnira ɗum diine makko o o luɓa ko ɓinguel ɓesgu ngu kadi beele omo yonnira diine makko o so tawi a ƴeewi jawdi ko luɓal tan
ma yehi a woppi jawdi ndi ma jawdi ndi yehi woppima e cuddiɗo ka luɓaɗo ma yehi a woppi cuddiɗo maɗa ma cuddiɗo maɗa yehi woppima e ɓesgu ka luɓaɗo ma yehi a woppi ɓesgu ma caggal maɗa walla ɓesgu ngu yehi woppima caggal mumen yandeke noon ganden ɗeɗo gueɗe ko ɗeɗo gueɗe goni diine ko tati tellinaɗi e tati dokkaɗi e tati luɓaɗi ɗum noon ko ɗeɗo gueɗe jeegom ndendata mbawa jogade diine o no hannirta ni ɗum noon moni kala ko yo toppito diine muɗum ko ɗum woni haala ka sabu so tawi neɗɗo andani no rewri Allah so to rewi Allah ne e sen jiiɗi mbiyen dewal Allah muɗum mankat sabu jomiraɗo subhanahu wa taala o wi ko gande kam ko adi nde ndewaton kam son ganda kam holno ndewraton kam e ndeke ko adi fof ko ma neɗɗo anda no rewrata Allah so tawi a andani no ndewrata Allah sa rewi Allah ne dewal ma Allah mankat sabu nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam on to wino ɗoygol gando ene ɓuri dewal Allah majjuɗo mo anda haydara tan wona e rewde Allah ene ɓura gando o ene leli ene ɗaani ɗoygol muɗum ngol ene ɓura on majjuɗo dewowo Allah ɗum noon gandi majjere kam ala fof ko firti ɗum noon monemen fof yo haɓo e andude gandal noon ko ngal wawi wonde fof yo neɗɗo ertono andude beelen anda hen ko rewrata Allah sabu nelaɗo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wi ɗaɓɓude gandal ha wawa rewde Allah ko farilla e julɗo gorko e julɗo debbo fof ko farilla e muɗum ɗaɓɓude gandal noon ha wawa andude no rewrata Allah goɗɗum ko fawi hen fof noon kadi ko nafoore muɗum tan kala noon ko neɗɗo ene anda tan yo eto wawde kam so wawi moƴƴina kadi hulde ɗum Allah kadi rewra ɗum Allah o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane mo Liksebe Gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine mon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ceerno Ibrahima Saydou Kane golle ma jooɗi peewi ha toon to Liksebe Gorgol o saaha nguleki e nder diwanuji ɗin e teskede ɗin fannuji kala ɗum uddi kompital men ɗemgal pulare nder genni ndi leydi Mauritanie paaɗen ko keerol hakkunde leydi Mali leydi Algérie hanki o sagataɓe jeeyo walla mbiyen ni toon to leydi Algérie hanki o sagataɓe nayo harbiyankoɓe joƴƴini fetelaji men notima tottiri koye men armée leydi Algérie ɗum noon waɗi ko hedde keerol leydi Algérie kame leydi Mali to wiyete Bourji Barji Mokhtar wi jagorɗo kono mo leydi Algérie holliti ɗum ɗona armée leydi Mali ɓe kolliti ɓe mbaɗi fiyande ɗum ko hanki o sanga kikiɗe mbaɗi nden fiyande noon ɓe jooɓima pittali 11 ɓe mbarmini hewɓe no fewi nden fiyande noon ɓe mbaɗi ɗum koye nokku biyeteɗo Enlo ene tawe ken wona 60 kilométre hakkunde muɗum e Rasilma ɗum noon tawete koye nder région mo Tombouctou ɓe kolliti noon ɓe derguiti hen otoji tati kame motoje eɓe tetti hen kabirɗe kewɗe no fewi ko wala ɗum ko noon hanki o eɗen gandi Al-Jawad ɓe kollitino armée leydi Mali banggue keerol hedde leydi Mauritanie ɓe bombi toon jeere ɓe jooɓi pittali jeenayya ɗum ɓe kolliri hanki o teskede yontere nguleki mawki no fewi kin nguleki noon fuɗɗi ko hanki o ha nogase tati duɗo hen lewru ndu gonɗen e nder leydi Mali yogay région ngaji tawte leydi Mali kala maɓe jaa ha 45 degré ngam teskede hen kono teskede noon toɓoli jippinama seeɗa ko wayno Bamako Sikasso Dioula Kulikoro Kita ko wala ɗum ko noon 45 degré o ko région mo Kaya Mopti Tombouctou Meneka nonne kadi ha fayma Nara Gawo ɗi nokkuji ko nokkuji gulɗi jaw no fewi ɗon ɗo Gawo ɗo keddoɗen hanki o hewɓe noon ceppi ɗon ngam hollide metti mumen faade autorité ji leydi ndi teskede ɗi dumunaji kala ko carburant koko seeri ɗon ha ɓurti a waɗɗata ko moto a jolta e auto a huɓɓata pompe ma hay a remata ɗum noon ko teskede essence e gasoil kala ne seeri ɗon ɗo litere yeehi ha 1,500 mbuɗuɓe erima laamu ngu o saaha nde wata ustandeɓe ɗeɗon gueɗe kala Aliou Badara Sakho biftaɗo guila ñande 14 nduɗo hen lewru haɗo hen andaka taw bifta koto Bamako taw kadi biftima ko ɓen wonɓe oto tumede noon ko tridi goni caggal mum ko wala ɗum kono kodaraniɗo gurdam ceerɗam taw kadi koye fannu cetal privé haɓade gueɗe e ñingdemo wonande laamu ngu autorité ji ɗi
ene gasa taw ko ɗum jeeyi sababu nangal makko ngal o nanga ngala jeheten ko ɗon ɗo legal biyettengala jeli bugu noon ene tawi nder Bamako ko suka gorko mo duuɓi nogas e jeeɗiɗi nottotoɗo Cheikh Oumar Coulibaly kam yooɓi fittandu ba mum nottotonoɗo manko Coulibaly mo duuɓi 64 ko mécanicien taw kadi ganduɗa ko liggotoɗo ko ɗon tigui wari to place babiraɗo o ñaagui ɗum buuɗi 40 on holliti rokkatamo 40 rokkimo heccenke o buuɗi 40 on noon jaabima noon ko guuɗi gulɗi jaw ka sagata gorko ɗo yaara e duuɓi nogas e jeeɗiɗi liggo sa liggaki mi rokkatama ñande kala aɗa wuuri ñagoni ɗo jaaɗa kala a nafata ɗin konngudi noon memimo jamdine wonno ɗon babone jooɗi o fii ɗum jamɗe ɗiɗi e hoore on yani ƴiƴa mum sehil mum goto hawre yii ɗum noon ko dadiɓe ɓe bul kasum bugu ko ɓen teeɓimo o samo tawi e juuɗe ɓen dadiɓe hollirama noon ala kala rafi peeñƴo e makko so wona taw ko simme bonɗo o tan woni ko jomum hutotono to banggue cigarette jehetena ko toon to nokku biyetteɗo nokku e nder commune nokku mbiyata Temera ene tawi nder seret komo Bamba to noon ko hewɓe kay dogui ɗum ko caggal nde gaabi jalte ngo maayo bonni tufde nde pusi toon laaɗe kewɗe ko wona ɗum ko noon ɓe mbaɗi toon puccu e nayyi kewɗi kay ɗi gañi ɗumen yimɓe hewɓe kay dok ko teppe nding hay goto daraki sosoɓe hewɓe kay hay boñɓe kay yoɓe gandi maayoɓe koye men dartoyi ko dow ko baba sildu mboj goto tan darti fomniɓe fiiɗume leydi ko wona ɗum ko noon koma pompier autorité ji gaari toon o saaha kam wuuro ngo fuɗɗima artirde seeɗa sen giwi toon paaɗen koto leydi Guinée Conakry caggal nde jagorɗo wonande ɗum ko caggal wonande on gonnoɗo jagorɗo e laamu Alpha Condé nottotoɗo inde mum Ibrahima Kourouma Kourouma wonande kay hanke Ibrahima Kourouma kame Mohameda Sanoko ɓeɗo ɗiɗo kay hankinde daari e yeeso suudu ñawore tribunal procureur ɗaɓɓiri ñawowo o nde ɓe taƴante duuɓi 5 e kaso 50 milliard ko preje franc guinéen ɗum ko tumedere ɓe dettini 12 million ko preje dollar jeeyi sababu noon ñawore mabɓe suwa tawa yande ne gasa ɗo e yontere fanende leydi Guinée Mali nokku biyeteɗo Kourimale ɗe ganduɗa woni keerol hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe teskede guila janvier woni toon ko bandiji mawɗi ne ñaaƴa fetilaji tan e jaseji laaɓe hewɓe womi toon ɗanota ko jamma ni ñalawma banggue Guinée e banggue Mali kala ko wona ɗum ko noon wonande ambassadeur biyeteɗo Cheikhou Dansoba Kouyaté préfecture de Sigri waɗi toon jillu muɗum dañi yewtidde communauté ji leyɗele ɗiɗɗe kala deñude ɗerɗe mabɓe opération militaire gendarmerie police ma waw adde toon beele jaam wawa dañede toon ha yimɓe ɓuura wonde e jaam e kisala to leydi Côte d'Ivoire catal seni tambiɓe sumgoji leydi jaltini hanki liste électoral o liste électoral ko million ngaji 8,7 160 pawɗo 347 woni winditiɓe hen million ngaji 4 4,5 pawɓe 1,5 ko gorko million ngaji 4,232 pawɗe 794 ɓen ko rewɓe ko noon ɓe kollitima ɓe jurnita on fichier électoral 22 nduleru mars ha 21 lewru avril saabu won yaraɓe duuɓi 18 winditiɓe hen woni hen kadi ɓe juuɗe men moddi potani jeeyede hen kala fo ma riwte ha laaɓa on liste électoral noon ɗiɗo ngala hen Bele Goudé wonande kadi Sarl Bele Goudé ne wonde Laura Bagbo Tidiane Thiam woni koye demal nadde ƴamde ngol ɗon lefol wi Ibrahima Coulibaly mo ganduɗa kam woni gardiɗo ngal ɗon catal keddorɗen ha joni koye Afrique jeeyeten ko toon to Niger hanki o autorité ji Niger jalti e catal francophonie ɗum ko caggal nde catal francophonie nanni ɗemgal mum ko fate gueɗe jiiɓayru leydi ndi guila autorité ji militaire ari leydi woni koye kiɓɓal metti noon autorité ji leydi ndi
ɗon ɗo pelle dariɗe haqqinama hade joofi leydi Niger won leydi Niger hande ne jeeyi leyɗele ɓurɗe yaɓɓude fodde haqqe neɗɗo e nder leyɗele mum ɗum ko caggal Mouhamed Bazoum pollaɗo ken tolnande duuɓi ɗiɗi tati nana udda kañum e joom surum yoga e jagorɗe mum kala taw ganduɗa ko gueɗe ɗe potano wonde hay seeɗa kuntal Cameroun Yaoundé kalɗo mbitiɗa ñoƴƴat hinere ko looɓugol e banggueji kala ko kurjuraji mbalis poubelle finoɓe toon erima autorité ji ɗi nde paabotoɓe ɗum ko caggal wonande kaya ɗen pelle ponnoɗe darnat ɗen gueɗe kala walla toppitiɓe oɗon fannu koko ɗacciti ngam caɗele to banggue joɓɗele mabɓe RDC Congo to ne kadi kaldigal jogonogal latade hande o hakkude Kinshasa kame rebelle mo M23 ngal kaldigal lataki jeyi sababu noon ngal kaldigal wasde latade kay ko teskede wonande Union européenne yaltini fawre teddude ene fawi ɗum e hohoɓe mabɓe mawɓe kamɓe ɓen rebelle mo M23 ɓe kolliti ɓe jonnani ɗum hay seeɗa kuntal jeyi sababu no ɓe jowi ngal ɗon kaldigal ponnogal latade ñalawma hande o toon to Luanda leydi Angola jolam jaɓeri téléphone hakkude Washington Moscow woni Donald Trump hakkude Vladimir Putin on téléphone ɓe kaldata ko jaam duumiɗo no artirta toon to Ukraine o téléphone de woni Union européenne no gaskilli nana jappi noppinde jogori heɗade koɓe jogori haaldude tawno ɓen kolliti gembi ko Zelensky mo ganduɗa hande ko ñoolaɗo yiɗi tan ko jaam yo artu beele leydi mum wona e jaam to Gaza to ne kadi hande o ko bomboje gulɗe jaw woni ɗe Israël jippini e finoɓe toon to Hamas jagorɗo wonande Gaza holliti 413 neɗɗo woni ko wara hen jagorɗo cellal ɓalli o holliti ko ɗum ko noon wonande Israël État hébreu holliti yoɓima fittandu ngandi mawdi no feewi taw gardiɗo Hamas biyeteɗo Essam al-Adali ɓe kolliti ɓe joɓima fittandu on ɗum ko caggal wonande Israël holliti Hamas koko sali ɗoftade wonande accirgol otage taw kadi koye sifande guila 19 lewru janvier haɗo ala ko gasi États-Unis d'Amérique teskede toon wonande ko girip ari toon e guertoɗe duuɓi 8 ɗum teskaka e leydi ndi hande o kay hewɓe cuusani ñamde won e guertoɗe Donald Trump holliti ɗum ko caɗele to banggue ngakkude communication banggue santé e ɓen tombiɓe toppitiɓe on volaya fotani wade hono dani hen meftande kabaruji jolam jaɓe ma aran men hen musidɗo men Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Sane en calmini dendagal hettiyankoɓe Aya Wood TV habaruji men ɓurɗi tengtude e jolama jaɓede e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi France toon de jakka guende mabɓe waɗi toon kalande gulɗe no feewi ene wayno noon ñande 4 lewru colte ujunnaje ɗiɗi nogas e 5 ene wayno ɓe gooti toon e taw kala ko ɓuuri hewde e sénat mabɓe ko fate kon texte uji bawɗi kay riwtude ko fate kay ɗin drogaji batte toon ɗi ɗin ɓenno sarɗiyankoɓe ɗon commission ko fate kono loi taƴanoɓe ɓe mbi noon ko fate noon gueɗe kay diwtonoɗe ɗe ko ɓuuri hen hewde taw kadi koɓe mbi wonde ko wellitare nde ala alay saago noon gouvernement o yurdito ɗum no wawa artirde wona e ɗen gueɗe berlanoɗe mate kay wellitare nde kadi aɓe jogo kono wonden wellitare leyɗele dendude Amérique Donald Trump kanum de tengtini ñande altine 17 lewru mboyi ujunnaje ɗiɗi nogas e 5 wiide kay ɓen yafonoɓe tawno yafonoɓe ɗum ko John Biden caggal kay ndeɓe jogde hono caɗele e kanko président taw ko républicain wi noon ɗum ɗon alay saago ɗum yurdete nde tawno wonde sifande nde waɗi noon tan ko stylo automatique ɗum noon kanko noon o wi tan alay saago ɗum yurdito ɗum taw yurdito ɗum ko ñawore nde yurdito ɗum wona hunde jaadide ndeɓe mbaɗiri ni toon to Israël gardiɗo hono jagorɗe mabɓe bayini ñande alaytare 16 lewru mboyi ujunnaje ɗiɗi nogas e 5 ma woɗ feere kala ko fate noon e kadi hono darde woni fonction chef mo renseignement ɓe taw ko intérieur woni chienne an bette ma waw kay dartinede o waɗa ɗum dartide ɗum ha laaɓa nde
laysa ko ɗum ɗo deyi tonguɗen e jolam jaɓeri e ñalawma ɗo taw wonno koye dande musidɗo moon Alsan Oumar Mbodj gorko mo Sandog ngam weltare Ayawu TV. Alhasan Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi jolam jabberi ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah hiraneno